ajarama Allah wima ya yettin gueɗe ma uddit ɓernde ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne waɗi caleni walla dewgal ne sattema ɓatto kerem walla lati amour he ahuni kumtiɗoɗa kem gueɗe ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare banggue kayitaji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓatto kerem walla lati lumiére et réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde fof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɗum moƴƴudema ɗum noon on calminama te on jarama no fewi bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabeji taw ñande foof ɗiɗima gaddan caɗele yott e ceerno Mouhamed Gali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓanduma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Gali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Gali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji moon kumto. Yak Soudan bi man yaltu favorable bi man yaltu s'il te plaît Diom yak Soudan s'il te plaît min pour tan bi noir min est-ce que ça va min est-ce que ça va min est-ce que mu ligar min ko tan hal min so hal fom tena min est-ce que ça va min billahi min deɗo balɗo mbayni moƴƴani e dar quoi salamat billahi mbarim ko e lemte yandu waɗata par nim sit quoi te jam fo comme toon jam vraiment mus quoi yow salamat jiɗi mo jafɗani parce que trop c'est trop vraiment am toñcimam encore chaque jour comme toñjam mais min mbeɗa laaɓa jogui ɓerɗo jafriɗami yafan yow kalim nde moo jahre hoore wigam kanim koko ɓurti yomar mi yafnoma yafan wonta wattude wonta alko musma billahi wallahi wonta alko musma yafam
min an at laaba nin ɓernam an iɗi midde debbo ɗum yabɗani ceewam ala fof kam muññani kono mi sikki ɗum ɗo aussi aɗa wawi muñande ɗum yaafam s'il te plaît yaafam comme jum te neɗɗo timmani Diom Aïssa si kii théâtre uji ma ɗi mbatta ɗina naate hakkillam a funti hoore ma wallahi kalim ko koktiɗe yam min ɓuuri laaɓede juumi kalim ko koktiɗe yam de Diom haala ñutka kay ɗaɓɓa ka aɗa andi ko jiɗmi ko yaa rokkam dandam yaha lawlam astahfirullah ngol konngol kalɗa hay Allah yiɗa ɗum an aɗa andi ko Allah yiɗi an suusi daraɗo aɗa haalnami haala Allah Diom he aɗa andi ko jiɗmi andede jiɗmi ko yaa rokkam dandam anani salamata billahi salmata ɗum noon moom wata haala ɗum hakkude men seeram mukko kono ke accumi seer jaari an Diom kecce ɗe kaltaɗe mi yiɗa nande ɗumen mbimi ko yaa rokkam dandam gila yitani cikkam anani ko kalantumani ko ƴeewo rokkam dandam joni mbiɗa yaha lawlam salmata aspire foof jippintation pour wadde seyɗano min kaldata ƴeew min jiɓiɗa o e nder worɓe min gandinɗemo gorko min idiɗa o waldude e nder suudu min kaldata bamum fitiru ɓiɗɗo ma kaldata salamata artir hakkille ma sey ɗi mbawren jaggiram hakkille ma o jaggi ɓernde ma cinéma nuji maɗi mbimami ɗi joni mbimi ko yaa rokkam dandam joni mi yaha lawolam walla an a nanta joni ƴeew jungo ma goto faw ɗum ɗon yaaf min toñma yaaf kala to mbiɗa ko min waɗi min kay ɓanda fof ko gondi min billahi min ke mami yam safuyo tan te so mi yalti ɗo joni suudu mami yiyami o ƴeewnan ko mbaɗi mi ɓandu mum min kom bonnaɗo min mbaɗi mboɗo min ɓanda fof to pawi mum fo wandu may nokku wona e diine wona e rewande wona hay mais dal ƴeew joni jewte jungo ma ngo woto faw ɗum dowam eyyi joni komi ñawiɗam jooɗo won jiɓe haalandan tan Diom aɗa rokka kam dandam walla a waru kudemi dandam dañ baraji ƴeew e joni famiyam ar to paɗa benanar mbiɗen ara woni hol ɗum jungo ma ngo woto faw ɗum dowam mbimi ko yaa rokkam dandam min ko ɗum namdimami ko kalta ɗo ko fof mi namdatima ɗum yeeyi annabi komi ñaguiriɗam saabi an andi annabi an eyyi komi ñaguiriɗam saabi Allah ɗum haal kalta ka hakkude men duwi ɗo nani salmata wallahi salmata min wawa woppudem min wawa woppudem billahi wawa woppudem ɓeɗɓeraji oppo salmata Diom ay gojjima seytane ɗi natanimi hayno ko aɗa andi ko jimi andindem hande mi waltata e galle dandam de a rokkat kam de force ou de gré ala pulla ala fayda Bebe arti. Bebe, aku taratun bebe kunya an. Bebe kunya. Min kaani ko wadde ɗum ɓurtude han Ko mbiɗa ko tawde mo wayi omo wayi
mi ma kala ko no botona mi ma dum na Nsumunde mam serata sagam quoi. normal andi kam bebe ane yon kam ko wi Tak mi mam tak mbidam rek. Kan ala problem. Kan ala problem de. ala problem yon ajota Yandu kan? no ne Nene si wala kan han. Si wala nene nyakul mam. Jom, rokam dana mbiri halawla. ko nana ko woni Hey, ala ko kitam ki mbiri rokam dana mi halawla. Ko darta. kam danam ay mi fusi o galle Allahu akbar rid mo ganda wona ko ay min topami ala mi non odo la mi wodi exagère mi wawno jewde godde excuse mo wona o rid mo ganda wona gonga ha odo le nyaaga dan min lay bebe am sutini dum topami wona gonga ma dan mi non da dere hebani kam nginen ha joni mon nomi ko jouer parce que anyomi tan o fiyam dum do ungal ngal ha dum do taw wala wona gon ay mi hande ko madan mi naji mi non o galle mi andani galle holdum parce que mi simi yano ko mi reedi be baraka me galle he mi maayo ni han bawno mi wadde pour mi daña dam jam do e galle he jew joni donc min wadi empire situation parce que o do na yalta gal nana nyaago daan sebe ji habitini dum wona gonga min kay ma be be o pat kam o warat kam ni mi maayo go raa Salmata. Horo wat wana jikuma. Horo wat kan nim si jang. Salmata kalta ko ende berna ma jittan. Bima ko der berna nokku mi ina hala tew ka rokam dana mi halawlam. Teatru ma di batadi ko mi tappudo hen rokam dana joni mi halawlam. Mi wata bay odo galle hande. Mo rokuma dan ma. Rokam dana bima mi yowel. Hani gom ko cisdo. Do ko dama jangal mo. Jom, ala ko teddinta do ta am rokam dana mi halawlam. Pus. Mi pusan ko do ko dana. Mara ida ro kedan. Dum tan jibbi han rokam dana mi. Cakma bo mi daya tegi. Wallahi cakma. An gondu de ma ala ko hebatam haybatam oppu. Salmata min. Ana sekki min do opulem. Wallahi wa opulem Salmata. Allen seedi mi woppata. Tawi non gedel gotel jidda. Ka jiddi mi may. Ka jiddi warde. Hal ka jiddi warde min. No, tawi ka jiddi tan jid mayde joni. Gopam na joni e waño ngi pa mir sorom. Tagire dam jiya futu dam joni. E bisa tugas. Parce que yaltu dem gallo won min kam min may handi. Salmata mi dam fi premier jambe men minama. Bidi saha fof ar wattu dum e hakkilma o. Ar miijo dum saha. Nganda an wana keccirindin men bernam de do an idi hen an idi midde debbo do kal dari do e der gallo sikki kanyum yida no wonke funtul hoore mum min an jidima
Salmata kal debbo gonɗo dow leydi an ɓurni ɗum jiɗa yan goppa kam ɗo poursuite mbaɗɗen ɗi fof jiɗa findi tan ñonam goto après ƴetta bagage ma jaha tampere tampude nde gallo hol tawa holon tawa hay gol tawa totta kam nde ceen oro ma a ndeya mbiya Dakar mi ɗanno yiɗo ko dañi mon tawa noon hay goto tawa ɗum an waɗi ɗum kono wona min ka puuniɗen min kecci tan mbaɗen mi tooñen ha pare duttoɗa ken jaafɗa kam an woni ɗum Salmata an woni ɗum joni mbiya aɗa yaha joni ya mi war hooram ya s'il te plaît minan wonki ɓerɗo minan tan jiɗimi tumbaɗimam ɗoyre hay goto ala noon place cikkuɗo fof en jogui ɗon place funti hoore mum mon amour mon cœur ya fam min susto jaam min sut yow min toyema jafɗama par force si wala mi war hooram gas kañum ɗum his hooram kaale hen walla mi his hooram ɗum fof perɗo ngam mi perɗaɗo nam gas a jaɓani mi yiyam hakkili paak toon jom Salmata Allah bonnuma Salmata ko deftami min mbiɗa hempiti suuji way min an tan jiɗimi Salmata s'il te plaît yafum Salmata wallahi joom mala rew joom woni gorko barki rasulullahi kala jiɗo men gandi mi artanimi wallahi artanimi wallahi ka gorko barki rasulullah bébé ari do xande mo am Salmata gueɗel gotel ñagotomam Salmata kala no mbawmi wayde Salmata jaggam woto woppam mukko kala no mbawmi sifrade Salmata tinno jaggam nokku fof goppuɗami anda oppi maayo walla goppa kaanga laaɓa sa yii a oppi kam ɗo mam seere sagam mayda men hiƴi hen kono wallam jaggani jaggam e défaut jam ɗum mbomi wayde foof jaggam te jaafoɗami Salmata yaafum sa yaafakim hay somi liggi mi dañta par ce que hakkima tan min mbawa nawdemi laakar Salmata no mbimami ni nane tan an woni gurdamam an tan jiɗimi no gandirta ɗum ƴeew tan ndesemde o gacce koko jeggimi ham wawa noddumi téléphone haalanma Salmata miijima ham tampi num potimi fuɗɗorade pour haalandem walla honnoon potimi ɗum haalirandem mais mi wawa haalde par ce que niveau go kolluɗam ngu moƴƴere mbaɗanɗam nde wawa huccidema wimi resi goto ɗum addi waynakim ni ndesem nde ƴeew galle tinno dañ bora yaafum joom min sayi mi jooɗi may galle gila nden ha joni ko gilliti jogimi faade ma so wonan ɗum
te warna ko mi yalti galle o gil ko boy ngata majjani min mi yida hay goto so wana an mi anda hay goto kadi so wana an mi adama e jungo ma gele men won cukalel tuksil kon wone gele sada wadade yewam hen hay sunno ko seeda Salam. Leo. Vida ko. Non sax mbari. Ni qualité no wér. Nok fu bida maccu. Jaari mo padum. Mi no bi mbanom. Te sawelam si numéro wano yel ki joni berno dem cheikh dum fawdum do jon njina hoore ma te ala njita ton sona mbadima min antan jitu fawl jungna faw jungno Diom korko ma boni billahi wallahi korko ma boni no Diom an mala an kam elle bay rewbe jogida quoi bum si bab ma dañin dum billahi yetta Allah Vamos sama dafa vraiment hande wona do burmi yonte sax on hande don jonte hande kalki jidda dum badde ma ni ma ha yeso ko lawol Menjira. Bébé maa ngi filmu menjira. Avec Diom. Bino da. Hedo mi do. Urto yo ngono da ummo. Ke? Ummo. Ke? Ko mbadim kidi? Bébé. Yaw. Huñ? Anan ko kalta ko no. Hudume? Anan ko kalda ko fuf minani dum. Nan ko kalda ko fuf ko do na ci do. Karim ko doyde? An futi wiide ko kanko ton jidda an bébé. Gyo. Ko penali boli? Wona penale parce que an bébé nan no kadda ni ko yender bernement ummi. Allah. Hey. Yaw. Ko ni an. Ay min non ronde gida. Samer fen sikra gongo ni me halti. Fenaan tan? Bébé an nan. An sede mi waya. Bébé nan. Nan je mo do waya no ape bébé wono waya. Dum fuf ko an wadi dum dara da do ade wiemo min ko mi antan jidmi bernon ko min ko antan woni hen. Bébé an. Dum do ko fenani bole. Haydara hen wona gongo. Mi sehi de. Ala problème Mi sehi de bébé. Japulo. Joni wiyam an bébé mo jidda an. Hal mo jidda. Ko question. Question kay. Joni wiyam mo jidda. Bébé jari. Joni an mo woni nder bernema. Bébé jari e bingel mum. A weltima. Bébé. Dil session? Si. Ayjit. Lan jabse. On va say it. You know what this is. Just gonna do it. Maybe ummo. Il faut ummo. Ummo way bébé anne. Bébé abonné. Atu jewo.
jeewo bébé ko ha to min dana ma nen bébé o yidi dana ay mo dana bébé o dilla to jeewo ane bébé ko to jeewo ane bébé Mais non, on vit avec bébé. Bébé. Bébé, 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 Diom. Bébé. Bébé, come piantare de. trop Ai, metto. Metta. E giorno da Diom. Qu'à. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe yaɓuɓe Fouta Plus on calminama on jurama on beltanama en gari e épisode men 12 holko jaltinɗen hen holko jiiɗen hen holko teskiɗen hen en jii hakkude joom e jeewo mum caɗele ko baɗɗe tan hanti ha ganduɗa hanti jeewo ko muño fo hanti natti wawde mum jiwi ala ko heddi so wona ceergal ko ɗum kadi woni ko yiɗi ɗaɓɓi tan ko ceergal yo okke dande yeey mate ko hunde fonde walla ko fotani e moni kala deni yamira muñal kono noon wonɓe peccaka muñal kadi won kadi ɓe ganduɗa moni fof ne wasiya moƴƴingol kono won kadi ɓe peccaka wawde moƴƴinde hunde foof ne waɗi masalaha kono ko gonga kodi e ɓuuri ndi debbo o ko muñi gila joom arti addani haɗani ɗon kono kadi welnani arani neɗɗo ina ɗanno arta addani kono so arti kam yo welnu gartugol mum guilay haalaluji arandi neɗɗo sahaji ina funte anda ko puntaɗo kono jaɓa welto e punti ɗi hay soko wiide mbiɗa yinno waɗandema komi dañani tawi ko punti kono noon debbo o ko woni hen ko mbaɗi analyse ko debbo o woni ko holliti ko okke dande darade tan okkam dande a yahata okkam dande ko hunde hande bonde darade tan wiide okkam dande ko hunde bonde de e tawno neɗɗo dewgal ina jogii laabi hande neɗɗo yimɓe pinata tan kuma dewgal caggal ni yimmi gorko e debbo jiiɗodiri walla jiknaɓe gorko e jiknaɓe debbo jiiɗani ɓiɓɓe mumen ɓe jiiɗodiri jiiɗani ɓiɓɓe mumen hakkude mumen caggal nde nanodiri kumal ina woodi kumal ina waɗi sharɗiyeji holi seedeji woliyaɓe ɓen ceenne hume dewgal dagima ɗo dagima nanodirama jaɓama seedeji goodi ten gaddama humama dewgal dagima ay ko dagni ko dewgal ngal ko ɓenne kadi darto ina mbawi darade itta dewgal ngal dagnunoɓe tawtoraɓe kadi debbo sa yi wiyama woliyaɓe wiyama seedeji ko ɓen goni ganduɗa yahoɓe koyɗe jokkere enɗam ko ɓen goni kadi renoɓe aynoɓe so ɓen jahata ganduɗa so jii gorko o ina waɗa ko fewani
kamɓe seedeji gorko ɓe ngara ɓe mbi ɗum ɗo fewani par ce que ko ɗum woni seede mbiya accu ɗum mbiya mbo kajo ɗum accu ɗum accu ko mbatta ko fewani wa amma taw ko debbo o dan noon dañi hunde caɗele e dewgal mum yaɓɓa koyɗe mum yetto e seede woliyaɓe mum woni seedeji mum ɓe wanno seedeji wiye ɗumen aha min de min joom gallam ko ɗum ɗo kewi hakkude amen waɗanta kam ɗum walla walta to yam walla wiita kam kalna ɗumen caɗele ma ɓen jaha kalda e gorko o walla ɓen jaha kalda e seedeji gorko o fof ene sella haalan ɗumen kamɓe kadi fof aɓe mbawi rendude kadi ɓe nodda gorko o seedeji gorko o e seedeji debbo kadi jooɗon jewtide kaala hen so tawi gorko o nani qirrima jaaɓi woppi moƴƴi so tawi wodani kadi ande ko wodani so tawi woodi wiye woppu so woppi e moƴƴi fala kalam so tawi noon ɓe gandi nane gorko o kadi gorko o jaɓani etama endama jaɓaka taw ko on ko haɗimo ko ina takki wawi wonde sababu dewgal ngal iwde seedeji ɗi ɓen joɗto dewgal itte humnoɓe dewgal itte dewgal sabu en gandi hay so neɗɗo o ɗannima artani debbo so natti munje onon gandi wannoɓe dewgal ittat dewgal so tawi gorko jaɓani hay oppude dande ko wannoɓe ɓen jottoto itta dewgal ngal wadde neɗɗo debbo o fatani tan darade tan wullude gorko mo jaggude okkam dandam aɗa jogui to pawɗa rewde aɗa jogui seedeji aɗa jogui jihnaɓe ma ɓe gonɗa ɓe galle ko yewtidde mumen tan kono so ɓen hande gona seedeji dewgal ngal kono noon soɓe tawama ɓe cenni soɓe tawama aɓe jona seedeji so gorko o seedi ɓe ceedima timmi seedeji nde tawno hunde fof ko seede kono kam debbo ɗaɓɓude ceergal ko hunde nde moƴƴani tawno enen gandi Allah ene añi ceergal ina degui kono ina añi ceergal kadi gorko debbo kadi ɗaɓɓude tan ceergal ko hunde añade kono noon wona ko harmi saabu so tawi a yiiɗa tan aɗa wawi hollidde tawno banggal sharia e ko yanti hen kadi joom kadi fenande debbo o koye fenande mbiten saabu holli wonde ko an tan jinmi ko an tan wonno saabu enen gandi on jii e nder hen ko wiyata ko kanko tan o yiiɗi o hollirani ɗum e nder hen wadde firti wadde ko wiyata ko on ko an tan jimi hen ɗum ko fenande alkadibu haram noon walla bi hadis no mbiɗen almuslim la yakdib wadde yimɓeɓe ndento ɗum kadi woni ko jaltinden hen seeɗa e raɓɓikinade ene wawi noon goɗɗum taw wonko jiiɗon hen komi yiyani kadi kala joguiɗo gandal tan ko addude yimɓeɓe naftoro ko ɗum wonno hande ko gadduɗen hende jokki e golle mon e wadde abonné e partagede alhaaliji ɗi in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu